yamde jeɗiɗi fawi silmaji capande nayi ɗo e Dakar. Ahmadou Barouba tedduɓe e rogere men ɗimmere nde koɗo men e o subaka ko Ahmad Kane taskotoɗo kabaruji kaleten ko haala e sariya wotaɗo adduɗo luural hakkude laamu e lundiɓe laamu e nder leydi Sénégal. Ko winda e jayndeji no wowiri ni jareten hen ko lobbo labaɗo ɗum woni Aissatou Ly ko ɓuri tengtude e ko winda e jayndeji ɗi hande o. Seydi Ba hande kaleten ko haala dawol gol hoorejo leydi Niger Mohamed Bazoum waɗi to Algérie e jayndeji ɗi won ko kaali hen so e ƴi hen noon kaalen e konngudi hoorejo leydi Nigéria e ko yewti Rafi Kisal e leydi makko ko ɗo e majande seeɗa wonata tedduɓe timminirten ko e jantore mawde hande kaleten ko haala needi e peewal hanude dañede e nder nokkuji janguirɗi to Cameroun. Tedduɓe joni o en garat e kabaruji men coftal balli jareten hen ko Aissatou Ly. Coftal balli. Aissatou. Naam bane layne. Jam Allah walema. Jam ɓolo a salminama. Seydi Ly mi haɗa ɗon walla mbiɗa wawi ɓeynude. yetta sosoɓe ko ñamoɓe ñebɓe noon ɗum noon mi salminima Seydi Ly. Seydi Ba salmisama mi salmini kadi heeɗiɓe ɓe kofnama yimbaji kubtidinde. Holko woni kabaruji coftal balli hande o? Bane layni kabaruji coftal balli hande ɗi kaleten ko haala jahol petto balo noddirteɗo walla mbiyen noddirtoɗo inde Boulaye Dia o noon ko ɓi leydi Sénégal pettanoɗo bal e diɗɗal France ngal wiyetegal Reims o siifi walla mbiyen o signini tawtude diɗɗal Villarreal mo Espagne ko noon diɗɗal Reims ngal o fettanno bal duuɓi tati he jawtu ɗiɗi holliri talata hecci hanki nde siftinde e duuɓi tati ɗi o woni toon ɗi o tawama fodde capanɗe tati walla mbiyen capanɗe jeetati kawdire o nanni kadi nogas e jeetati mbaddi ko to Villarreal o wattata han kadi fettude ma o heddo toon duuɓi 5 garoji ɗi ngam wawde hebde mo diɗɗal Villarreal hokki diɗɗal Reims ngal fodde walla mbiyen hakke million ngaji 12 ha fayi million ngaji 15 kalis ko Amadou Barba yo Allah hokkuma wune. Amin. Ɗum noon kanko tan wona walla mbiyen na wayno wona kanko tan woni ɓi Sénégal cinñuɗo e diɗɗal gongal. Non jaati bane layni Ariel Mendy o ko ɓi leydi Sénégal o rewi duɗal jamba o fettanno bal noon ko to Servette to Suisse o tawti diɗɗal France noddirtengal Auvergne woni Clermont kanko gorko joom duuɓi nogasi jeegom o signini ñande talata nde e diɗɗal Clermont fodde duuɓi ɗiɗi wadde maw heddo toon ha hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi tati andinde tan wona keso noon toon to France sabu o fetti bal e diɗɗal Lens ngal hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati fayi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas caggal ɗum o yeehi to Orléans. Ko adi eɗen timminira kabaruji walla eɗen timmina kabaruji coftal balli en kalat e haala fijoji Jeux olympiques. Non Seydi Ba ko yontere arore nde ɗin fijoji puɗɗoto to Tokyo ɗo e Sénégal sukaɓe hanɓe tawede walla mbiyen yaade ɓe keeɓi hanki juuɗe jagorɗo kalfinaɗo coftal balli ɗi arara walla mbiyen desewal firtiran drapeau leydi ndi kamɓe sukaɓe hirodiroɓe ɗin fijoji heɓe tolno e 12 ko Mbagnick Ndiaye baɗo judo nangata araraye o ñande uddital ngal woni ñande nogasi tati lewru ndu to Tokyo. Amadou Barba ko ɗo kaɗeten. Aissatou Ly lobo labaɗo Allah jarama. Koɗo men hande. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde koɗo men hande ko Ahmad Kane taskotoɗo kabaruji sarɗiyankoɓe Sénégal woti e altine sariya keso ko fati e sumgoji diwanuji ɗi sariya adduɗo luural hakkude laamu e lundiɓe laamu ko holɗum woni e nder o sariya holko woni sababu ngal luural Ahmad Kane no jaabo namde Ibrahima Timbiba kettoɗen. Ahmad Kane saɗima. Mi salmini mi juurima. sarɗiyankoɓe Sénégal woti e altine sariya keso ko fati e suɓgoji satiɗi e ndi leydi mon ɗum ko Sénégal sariya adduɗo haalaji hewɗi tentini hakkude lundiɓe laamu e wonɓe e laamu ko woni sabungal lurral hakkude mabɓe. Ko hunde ɓoyde nde wonno ko sarɗiji ɓoyɗi wona hande fuɗɗi kono ko sarɗiji faate e woote kala nde yimɓe ne jaaha e woote ene waɗi sarɗiji jooɗotori ko hen yimɓe timata hen pour wawde wadde woote rewa lawol eyyi kono noon nde
yimɓe jalti woote élection présidentielle 2019 kamɓe opposition e laamu ɓe nanondirano hoolare nattino wonde ɗon ɓe jooɗi ɓe mbaɗi dialogue pour ɓe mbawa nandirde ko faate e woote garoyoji ɗe ko ɗum addi sarɗiɗi e mbaɗi ma won duuɓi ɗiɗi eɓe jooɗi eɓe jewta hen woni hen toɓɓe ɗe ganduɗa hoorema ɓe nandiri woni hen toɓɓe ɗe ɓe nandirani toɓɓe ɗe ɓe nandirni e président Macky Sall wino wonde so tawi ɓe nanodiri kala ɗe ɓe nanodiri maw jaab konko ala caɗele ma ɗum yaha assemblée nationale koɓe nandir ko ɗum woni ko yeehi assemblée nationale hanki koɓe nandirani ko ɗum yahani assemblée tawo e dialogue o e joni ko kodo nde wonno yimɓe payi koye woote sen ƴeewi Afrique de l'Ouest CEDEAO on waɗi protocole ne waɗi sarɗiji mum kañum ne wi wonde hakkude lebbi jeegom faade élection oto sarɗiji leydi ndi ko faate woote meme ko ɗum waɗi ɓe keñiɓe noyi ɗum assemblée ɗum woni ko woota hanki ko woni hen noon ko ganduɗa hoorema ko faate élection maire joni ko au lieu ko maire ne suuɓe e nder ko conseil ji cuɓoto maire joni maire suɓote ko directement comme no président waɗi suɓorte ni ene député suɓorte ni e kono ɓe opposition kañum laawri ko won sarɗiji gonɗi e nder code he toɓɓere nogas e jeenayyi e capantati ko ɗum woni koɓe nandirani ɗum faade koye kala neɗɗo mo jogdiɗo probléme e laamu ngu walla e justice a waɗama condamné a wawa woodde kadi a wawa wonde candidat e nder ɗum opposition kañum yii hen hoore mum yii hen ko yimɓe ɗiɗo haɗanoɓe ɓe woni Karim Wade e Khalifa Sall ɓen gonano candidat ji en 2019 ɓe jii hen wonde laamu ngu yiɗi kadi ko haddeɓe wonde candidat faade élection ngaji garoyoji sen yiltike e nden toɓɓere ɗon a holli fimullundiyanke ɓen hino holli fayino sariya wotaɗo haɗay woɓɓe maɓɓe townugol hondu e ɗi woteji satiɗi haysi tawi on sariya wotano ka goɗɗo si fawama kaso mo wawi yaltude e wote e nder Sénégal haray sariya on no newni ɗum eyyi ko ɗum woni caɗele ɗe wona code électoral to wona hanki sarɗiji jaaɗi hanki assemblée ɗi tan kono waɗi aussi ko wiyete code pénal ko tawi ka joggiɗo probléme e justice a yeehi a waɗama hen condamné code pénal o kañum ko kañum ƴeewete code électoral o beele piggal ngal ene yaadi e ko code électoral o wi ko Khalifa Sall ko 5 ans oye ko 6 ans Karim Wade sa ruttima e sarɗiji code électoral wiyanma wonde ko kala hen mbaɗaɗo condamné ko foti noon kañum wawa wonde candidat kono noon probléme o ko opposition sali wonde ko ɗum fof no wawi wonde ni kono wawa wonde tan éternellement wawa continde hay sono wiya a wawa wonde candidat wiye ka wawa wonde candidat hakke duuɓi 5 duuɓi 6 duuɓi 2 duuɓi 3 kono wawa tan hankkadi élection garɗa fof wiye wonde ala kuugal yanema a wawa wonde hankkadi ɗum wawa wonde ko ɗum woni hannde ko opposition salato mais sa ƴeewi code électoral ko hay débat ji hanki ɗi fof ala ko haala toon so wona ko faate ɗiɗon article aji woni 29 30 kaɗoji Khalifa Sall e Karim Wade hannde wonde candidat lundiyankeɓe laamu Sénégal falanoyo fedde toppitinde wote moƴƴine waɗe ɗerol wotirgol gotol ɗum ɗon fof gasani ko woni sababe ɗum woni ko opposition meeɗi wiide opposition hokkat toujours exemple uji woni pays ji leyɗele gonɗe taariɗe en ko wayno Mali en fof mbaɗi bulletin unique donc enen hol sababu no Sénégal kañum ne yahata ha yetto ɗon mais aɗa andi laamu aussi ne jogui hen kulhuli kala joguiɗo gonɗo pouvoir ne jogui hen kulhuli wiyata wonde ko oy wonɓe ganduɗa hoorema ko mawɓe ɓe janggani janggitani so jiiyani so wonne yaratare gandama gotan te mbawi jumde gotano goɗɗo bon ɗum woni kulhuli gonɗi hen ɗi kono ɗum fof e wawde wonde ɓe so tawi pays ji goɗɗi baɗine Mali en mbaɗi ɗum normalement Sénégal no wawi wonde ɗum par ce que fotani hedde caggal on banggue ɓe lundiyankeɓe laamu Macky Sall hino tumirimo faalegol ɗaɓɓude happu tataɓo ɓe narogere tataɓere ko ɓeynta ko manda tataɓo hande an e yi'ago ma ɗum no woodi ko tuggi ɗum no mari ƴiyal adi hande ko woni campagne ko mbiyata tournée économique kono taw ko tournée politique ɗo mbawi wiide ko tournée pour faade par ce que élection ngaji local mbiya wonde dato jaggama nde fuɗɗi yaade eɗen mbawi wiide ladde he e guure saraji ɗi fof eɗen mbawi wiide kadi o ummi koye probléme aji mbaɗino ko kewno musibbaji kewnoɗe mois de mars o affaire o yeehi ha usti doole makko seeɗa donc mataw o wonno koye hollirde yimɓeɓe omo holla yimɓe makko aussi nattuɓe hoolademo omo hollaɓe wonde ha joni omon ɗo ha joni wonde sénégalais ji ne jiiɗimo mais ko heddi hen ko fate 3e mandat o hono mbiɗa ni lefol tataɓol ngol ɗum ɗon kam ɓaade ha joni en jiyano mo wiya wonde mami wat en jooɗo tan paren haw wiya haw waɗa kono waɗi maale mum ɗi ganduɗa hoorema ni ene hulɓini seeɗa te so tawi ɗum ɗon jeeyi ha jettimo ɗon o yeehi o wiyamo waɗa ɗum kulhuli ne woni hen sa rena he leydi ndi ko hebno ɗum e mois de mars ko ɓuuri ɗum jogorde hebde Hammat Kane mi jarnima a jarama giɗo en jettimo kanko Hammat Kane taskotoɗo kabaruji e o haalanno koko fewti e sarɗiyankoɓe Sénégal wote altine sariya keso ko fati e sumgoji diwanuji ɗi omo jabotono namde Ibrahima Timbiba ko winda e jayndeji
ko non tigi ko winda e jayndeji ɗi koye ɗum ɗon paden en duttoto e lobbo labaɗo ɗum woni Aissatou mi salminima lawol gongol. Salmitama Banelayne. Aɗa jala de? Mi nanɗo ene dande mo ganduɗa on ekkinimi e golle jayniyankagal noon ko weltare ɗo weltanade mo kankone Hammad Kane. Dendi en calminimo wadde ɗum noon Aissatou holko winda e jayndeji ɗi hande? Eywa Banelayne hande kaleten ko haala dawol ngol hoorejo leydi Niger Mohamed Bazoum waɗi o saha to Algérie e jayndeji ɗi wonko kaali hen so yiƴi hen noon ƴeewen ko ɗi kaali e konguɗi hoorejo leydi Nigeria e Rafiki Sall e ndin leydi. Lobo labaɗo puɗɗortoɗen humpitongo ko e jaynde le Sahel. Nde jaynde ɗi wi en ko gilaltini heccihanki Bazoum immi jipporɗe laaɗe diwoje ñami faade Algérie. Jagorɓe hewɓe noon jaadi e makko yeru jagorɗo daraniɗo gollidal e jokkodiral hakkude Niger e leyɗe goɗɗe e jagorɗo ndenagu jagorɗo hinne yurme jagorɗo pétrole ko nandi hen Amadou Baroba. Jaynde Jeune Afrique wi en nawimo ko haalde haala kisal leyɗele Sahel. Non jaati Banelayne caggal nde ummi Paris nde o joddi e Macron kanko Bazoum o yeehi Algérie toon o yiidi e honorojo makko Abdelmajid Tebboune ene jeeya e toɓɓe ɗe ɓe jewtidi noon e ko saabingol dawol gollidal walla mbiyen jokkodiral hakkunde Algérie e leyɗe Sahel e fannu kisal walla mbiyen ndenago hawnaki leydi Algérie nde nawa soldasiɓe mum e leyɗe Sahel ngam wallude ɗumen ha ɓaade basi terroriste en. Ngal gollidal e jokkodiral ene hani ha tengti e o saha mo gubbal barkan andini golle mum joofi e leyɗele Sahel. Ko noon wiyen jaynde le pays hono noon wakkat sera ngal gollidal ene hani ɓaadi gubbal barkan darenongal sanne darne mawde e hadde jihadiste en ɓe jokkude bonande yahat Ali Sagou wodo ko lomti ɗum ene hani noon ɓaadi leydi Algérie ndi ene rindi leydi Niger kirol fodde temedde 9 kilométre leydi Algérie ma naf walla mbiyen ma wallit no feewi leyɗe Sahel nde e haare ɗe leyɗe Sahel ɗe e haare nde ɓe kaɓato jihadiste en. To Nigeria Aissatou ne hoorejo leydi ndi no yiɗi sertude e rafi ndenago. Non woni Banelayne Mohamed Buhari andini ñande talatare nde e kawrital walla mbiyen jonde nde o waddi député en leydi ndi ma wat kala ko waawi ngam riwde walla mbiyen ngam ittude rafi ndenago e leydi ndi non wiyen jaynde The Sun e Daily Post e diftagol sukaɓe bandiji bondi e bonandeji kewɗi caabi rafi ndenago e leydi ndi e biyol Buhari ɗum noon haɗi ɓamtare leydi ndi nden noon o noddi nde foof ndentata mballamo haɓade ɗum Amadou Baroba. Aissatou Ly a jarama ko winda e jayneji ɗi tedduɓe artoyta ko sanga yamde 13 silmaji seeɗa. Amadou Baroba. Ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi hande o Mohamed Bazoum noto Algérie horejo Niger no e dawol o yiidi e ɗimmo makko Abdelmajid Tebboune horejo Algérie horeɓe ɗiɗo ɓe mbaɗi cifodire kewɗe ko fewti e jokkodiral leyɗele ɗiɗi ɗe ha tengti e banggal ndenago kay ngeygu to Mali kawral heɓangal hakkude dosoɓe e jadiyankoɓe fodde lebbi 4 joni e dow ballal fedde dinaji Mali ɓortiki ha laaɓi e balɗe jawtude ɗe holko immini ha kawral ngal heɓali lebbi 6 e cercle ñono en kettima jabol ngol e jantore Minati Diallo tokkiba caggal balɗe ɗiɗi seppoji mawɗi mbaɗi e taƴugol internet neɗɗo goto mayi hen fodde yimɓe temedere nambiyen temedde nangama e seppoji baɗɗi talata hanki en kettima jantore Aliou Kande ko ɗum ɗo wonno ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗi. Jantore men mawnde hande paɗen koto Cameroun jangirle ko nokku ɗo needi e peewal hani dañede e nder gandal kono hande jangoɓe hewɓe alda e ndi needi ɗaɓɓandi e ɗen jangirle sabu fitinaji hewɗi no iwrude e majje ko nde toɓɓere jewteten e nde jantore men mawnde nde Mariama Mumini waɗani en kettoɗen. Jangirde waɗama ngam hokkugo ɓikkon ande nafoje jangna kon yakeji duniyaru hokka kon elto wongo amma hande ɓikkon jangirde on kuwoɓe kalluɗi feere nder lesdi Cameroun ɗowtare walato hokkugo mawɗo daraja fuu ɓe anda to kadi noy suudu jangirde wartiri suudu kallele feere julato jango ha jami'a kuje goɗɗe ɗo umma lesɗe goɗɗe wara hona en ngam ɓurna enen ka en andiraka kuɗeji feere nyidduɗe en giyata hande ɗo haɗɗo wala lural darogal télévision ha gal réseaux sociaux kuje ɗe ɓikkoy yiyata
ha lesɗe ɗe ɗabiyaji men sendiri ɓeɗo hosa ɗum ɓe wara ɓe lumbotira be man ɓeɗo kutinira. Elinji, analyste sociopolitique. Conséquence directe de la déliquescence morale généralisée. Hande ɗum hoytengo kallele on waddi ɗum ko moye ɗo maɓɓi gite dow kalluɗum be ñiddiɗum fuu wartira ɗum hunde mere kanjum lorti dow ɓikkonji amin sur le comportement de nos enfants. Madame Amina jangnowo o hokki ɓurna aybe ha gomnati ngam sharɗiji lesdi hokkiti ɓiɓɓe nder jangirden jimu ha piiɗe ngam rena ɓe be kittu jangnoɓe. Diga gomnati haɗi ɓottago ɓukkoy ha l'école kujeji ɗo man ɗon tullita haala feere ɗon wango bana ajabaku bana mbar hoore bana taba bana drogue nder suudu jangirde man aynore famɗin ɓikkoy ɗon gaɗa ko ɓe yiɗi kala ko jambata fuu bana laɓi ɓe nastiran l'école be majum. Woɓɓe ɗo hokkita aybe ha jangnoɓe. On ne saurait dire que les enseignants aujourd'hui jouent pleinement leur rôle. Hande en fotai wiigo jangnoɓe ɗo waɗa kuuɗe maɓɓe no hani ngam saare ha jangnoɓe ɓe ɗo wurtama jotta wonay bana ɓoyma. Jangnoɓe wurtiɓe ton ɓurna ɗo suklani lambaji maɓɓe be ceede lewru maɓɓe ɓe anda no ɓe janginirta no ɓe watinirta ɓikkon hakkilo ɓe anda. L'école normale est devenue une simple fabrique à matricule. Julatu wigo janginoɓe huwata kuuɗe maɓɓe kam en potayen wiya non amma hande ɗum baranama jokke seɗɗa hani hande ɓe ɓedda wo'ingo pasaliji ɗuɗɓe ɗo ɓurni aybe ha saaro en. Madame Aminatu, saaroji ɗon yankina ɓikkoy ɓuri sembe. Ndaren misalu ɓikkoy ɗon mara téléphone enseignant wawata jaɓugo ngam saaroji ngaran ɓe jaftoya kujeji ɓikkoyji maɓɓe ɓe ɗon hoola ɓukkoy be hokkugo ɓe ceede ɗuɗɗe. Elinji, je crois que les parents ont démissionné. Il y en a qui sont miɗo numa saaro en wuli eltugo ɓiɓɓe maɓɓe. A tawan saaro o anda ɓingel yahi jangirde na yahay o anda mallum ɓingel maako diga yande o windi ngel jangirde sey yande ngel ɓaari o larata ɗerewol seedako. Hande no yimɓe waɗata sanja ɗabi'aji kalluɗi ɗi ɓiɓɓe jangirde gontiri? Les parents devraient se responsabiliser. Dikka saaro en lorta ɓe jangina ɓiɓɓe maɓɓe needi be darajaji asli ha saare ɓe watana ɓiɓɓe maɓɓe hakkilo. Inculquer des vraies valeurs à nos enfants. Julatu dole saaro en se ɗofta mallum en ha kuuɗe maɓɓe ngam nane ma mallumjo ɗo vallita saaro on ha nder kuuɗe mum. Dole to ɓe yaari ɓingel ɗo ɓe gewta ɓe famtotira nde ni fuu dow haala ɓingel man be mallumjo maako. To wodi ko ɓe ƴoni saaro dogga yanota belɗum man bo fahin kawte saaro en ɓe ɓikkoy mum jangata ɗo ɗum ɗon ha kala saare jangirleji pat ɓe wakkere kawteji maɓɓe man foti hande ɓe tefa kala dabareji fuuni ɓe waɗa ngam ɓe famana ɓikkoyji maɓɓe. Amina, miɗon jeloni gomna wata gite ɗutka nder haala ɗo ɓe lorna eltore ha nder l'école majum. Gomna foti wadda nder nukkure majum poste de police to soje ɗon ɓe kulan ɓe nastata be laɓi be taba. Ban yigo Elinji tefgo wurtorgal ha dow yakeji ɗi ɗo larani gomnati. Moi je crois que l'État doit repenser cette société. L'État devrait repenser le contenu pédagogique. Andikka gomnati larta yakeji lesdi ndi ɓe larta maddaji jangirde ɓe ɓesda maddaji ɗi yadata be al'adaji amin boɗɗi ɗi wanginta darajaji asli be neediji be ɗabi'aji gurdam amin. Sur le modèle de notre anthropologie. Soyde elto hokki ɓikkon mawnitare be yawgo mawɓe. Soyde sordi ha jangirde tullitini ɓe hokki ɓe daltare ha koɗume. Jikka saaro en be gomnati ɓe wallotira be jangnoɓe dow wo'itingo elto ɓiɓɓe ɓe ngam ta hallugo ɗabi'aji maɓɓe gasa ɗum latana ɓe asar manga ha ngendam maɓɓe. Mariama Mumini, Yaoundé, RFI. Mariam Mumini nultodiraɗo men Yaoundé leydi Cameroun a jarama. Tedduɓe joni joni o en keɗoto tufam noppi seeɗa garten. Don't
Aisha Fadila en beltinirimo goldo jimol makko Elage Ali Sow dendangal heedibe men to leydi Cameroun e leydele tareede dum teddube joni gartaten